Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe signal jamma fela en garti hande e yidde tarde ɗo nde ɗo deftere wiyetende keerol nder ngesa tawi windi ɗum ko musidɗo Idrissa Alpha Sow gorko mo Jambo tawi nden ɗon deftere haalata ko caɗele e ɓaleɓe nguuri e nder leydi Mauritanie ɓaleɓe haɗede ɗumen foddeji mumen gila e banggue jangde mumen ha e kayitaji mumen eko nandi hen tawi nden ɗon deftere ngol ɗon pefol walla miilol haalata ko gurdam suuha biyeteɗo kodda haɗa ko hakke mum ɓurɗo jojjude so leydi makko salade hettindamo kodda jibina koye leydi Mauritanie o neehi e mayri o mawni e mayri kono haɗa windirade gam hebde kayitaji kesi ɗi ko ɗum addinimo riwede école tawi omo yara e hitande makko sakkitinde e duuɗe less kodda sali jebbilade o lelni pandale makko o yooɓi pellital e muñal o huccani golle so tawi en ngari gardidi deftere nde caggal yettude Allah e julde nulaɗo makko tedduɗo o en dowanima jinnaɓe men ardiɓe ɓe yo Allah moƴƴu e mabɓe toon heddiɓe ɗo ɓe yo ɓeno ɓoynuɓe ɗo lowaɓe cellal so ɗum ɓenni mbiɗa teddinira nde ɗo deftere kala jangowo nde walla hettiyanke ha tengti noon e ɓen daraniɓe potal leƴƴi e yoltude hakkeji ɓaleɓe e nder leydi Mauritanie ma en ciftorɗo dendagal ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe haɗaɓe hakkeji mumen ɓurɓe jojjude e nder leydi mumen ɓen haɗaɓe kayitaji leydi mumen kaɗa janngude e duuɗe laamu leydi mumen ɓen dumbaɓe e kasoji lefta goɗɗina ɓesguji mumen e yidde mumen ɓen tetanaɓe jawɗele mumen eggina e koɗorɗe mumen jaltina leydi mumen nguuri mooliɓe bowal leydi mumen eɗen duwono ɓen wasɓe pittali mumen e nde haare musde junde nde keno tan andi holnde gasta eɗen ñaago polgu e woni ɓen jokkuɓe haɓanade hakke aade yoltude hujjaji ɓaleɓe e leydi Mauritanie eɗen toro geno yo wat nanodiral e pamotiral hakkude leƴƴi leydi Mauritanie ha ɓaleɓe e sapalɓe jiidi yumma e baaba ɓe jogo fandare wotere ɓe ndenda ko weeli e ko metti ko wuli e ko ɓuuɓi ɓe mbadda jungo e fandu ɓe gollo gam ɓamtade leydi Mauritanie Idrissa Alpha Sow kodda nani pele tanum ina ara o tooɗi suddare makko o geddu e daroyi damal suudu guite makko kawri e darde tani ko woni e mooje tani ko holko kewi a fini hande gila finnina wadde wi nene mi fini ko ɓooyi ko nene ko noddirta tani kodda fini gila e noddinali gadani gila nden o ɗantaki ko leliɗo tan omo suddi mbajju makko omo deeƴi omo fada ha tani ko juula wirda ara findinamo kono no wowi wadde ni kono hande kam on heɓani noddude mo hay dande wotere tani ko tawi ko fini gila wendoga omo faadi mum so koddo hulani boom ko kañum findinanno tanum hande o jamma ina juutiri kodda ko seeɗa o ɗaani hen ko keppunoɗo ko weetata ko tani ko wirdata ko fof omo heeɗi o heeɓi hay limde jaɓe kurus mum ñaari samde fof o lela feɗendu elle kankone o woni koye wirdude walla ko tumo yiiɗi dusde
hakkille makko daña ko hilni mbele omo wasa heppude dawde yaade école jangoyde yeyde directeur école makko gila ɓe kalana konko e tolnodiɓe makko rogere wonde directeur école maɓɓe koko arata duɗal maɓɓe e ngu ñalngu ngam heblude dossier ji maɓɓe kamɓe fodɓe waɗoyde kawgel hitande hikka nde ngam natoyde collége gila nden kodda ko keppuɗo ko ñalawma arata o heɓa haqiqa kadi o nani ko directeur o jogori haalandeɓe ko faati kawgel ngel holno ngel jogori yarude kodda hebli jooli hawri kacitari ina jooɗi o hacciti o ƴefti janngirɗe makko o fayi école nden ɓe naati duɗal maɓɓe kodda heɓi jonde mum jooɗi kodda jooɗoto koye tabal gongal gorol yeeso ngol koye ɓurɓe heftinede e rogere nde o jeeya ko ɗum saabi ko kamɓe ngoni yeeso ko kamɓe keetti e jannginowo waytani directeur maɓɓe naati ina reggodiri e cukalel gongel cukalel ngel ina rondi kees kodda e rendidiɓe mum tolno ummi dari directeur o fecciti duɗal ngal fayi yeeso jannginowo koddo en fooɗanimo siiso jooɗi cukalel ngel rooti keeso fawi e dow tabal rumti yeehi directeur o uddiri keeso yaltini toon dossier o hippiti o jiimi hen o wiñi kayitaji gonɗi nder ɗi noddi inde joom dossier o cukalel ina jooɗino sara kodda yowi junngo directeur o turti weddingel ndarɗe o hippi on dossier o joñi ɗum banggue ñaamo hawri jannginowo koddo en dufti dossier goɗɗo e keeso weeɗimo directeur o udditi turi hen seeɗa o turti noddi koddo dia koddo yowi junngo o udditi dossier o joñi ɗum banggue makko nano o wi koddo sa hooti mbiya jinnaɓe ma mbiɗa sohli ɗum yo arga e janngo o falti o jaɓi dossier goɗɗo dossier mo uddiri fof o nodda joomum o wota cukalel jowngel junngo dossier ji ɗi fof ndendina e leeme ɗiɗi lemre banggue ñaamo nde ko dossier ji timmuɗi ɗi ɗin ala ko ŋakki hen joomumen ina janana ma jee kawgel natoyde collége e hitande hikka nde dossier ji leemaɗi banggue nanuɗi ɗin koɗi timmani ɗi ina ŋakki kayit walla ni kayitaji ɗin ko poɗɗi timmitinede so ɗum ala ɓen sukaɓe fof jogorani jeeyede e kawgel ngel kodde jeeya koye ɓen suhaɓe ɓen ɓe dossier ji mumen joña banggue nano o anda holko ŋakki e dossier makko gila kodda naati école ɓooyi hikka waɗimo duuɓi 6 ko fuɗɗi janngude ɗo e oɗo école hitande fof omo ɓenna tolno mo wonno faade tolno dewɗo e mum kono o meeɗani haalanede haala dossier makko sako andine wonko ŋakki hen kodda ina yanana hay tanum tinani omo andi so on tintinanoma gila nden tawanno ko timmitini dossier makko ko boyi joni kam ko woni hen fof hanti kam ko ma tani ko aratan nde o anda hanti kam ma jungo heeƴa hen omo sikki tan tani ko ina wawi timmitinde ko ŋakki ko on tawara ko ina mofti ko ŋakki ko ni walla kam ko ɗum wawi wonde fof maw dañan ɗum feere janngo e mum
kodda e tanum ndeggotiri habe naati école kodda fay rogere mum tani ko fay bureau directeur takko yetti hongi bafal directeur sakkirimo yo nat takko naati directeur o jofanimo tonginerde o jodi directeur o fodi lemre dossier ji ina fayno e dow tabal o wiñi o yaltini dossier code o uddiri o yaltini hon kayit o weedi tanum code o weedi do judduji natti jabede alay sago gaddanami juddu code taw ko judduji kesidi o miidi bindirgol cakkiringol ngol so dum ala mi wawa nundude dossier makko ngam wawde jeede mo e kawgel natoyde collège hitande hikande takko ndaari directeur ko juuti o jabbi juddo o weynimo o joginimo e dow tabal yeso makko fof giri makko cengta hi directeur o takko foodi sisa mo joodi haw beydi battirade tabal ngal o jotti ha feewi baggi o wi hammel mamoudou o gaddi bone mon kadi on gayni mawbe be joni ko suhabe keddordon ada andi ete ko an buri yenenede ala fof do ndewanmi hami yaltinanamo juddu keso ko enen gondi do ko kewata do ko fof ada andi ala fof ko kumpada hen directeur o taji hala makko o wi takko an woto haali dum min mi wonani hen hay hunde ko yamirore umminde dow takko fewi kongol makko mbimi holto wi'aɗo fosomi dow walla less onon fof kon gotum yidde mon ko wotere fandare mon ko momtude ɓaleɓe e leydi Mauritanie tuggi noon koye président ha heeɓi fonctionnaire ɓurɗo famɗude onon fof ko ɗum jobno ɗon ɗo gonɗon fof yo on paaɗan ɓaleɓe yo on kadɓe hakkeji mabɓe e ndimago mabɓe yo on kadɓe janggude yoɓe gonna majjuɓe beele oɗon mbawa hutorade ɓe rewɓe ɓe mbaɗon ɗumen bindanuji ina defana on ina lawƴana mon ina guppa ina pittana mon so rewɓe mon jibini ɓe jaggana ɗumen sukaɓe mumen worɓe ɓe kennon ɗumen e golle kiisɗe musɗe kamniɗe e kala ko on jiiɗa wadde directeur o foodi kayit danejo woodi ko windi hen o nanni ɗum e nder dossier code o joni dossier o banque o wi takko gaddanami juddu o ɗo e yontere so ɗum ala code wawa jokkude janggude ɗo takko wulli e makko holto jaltinanmi juddu keso hey haalnam takko woni signude omo fawi juuɗe makko ɗiɗo fof e dow tabal bureau directeur o tabal ngal woni e ɓosde lemre defte tonde ina fawino e dow maggal defte ɗe ɓoodi directeur o heɓɓoride jungo mum o fawide less kono haydara o haalani takko futtinimo guite de no gojji coy e ley yolorde nangue o wi on mbari ɓiyam joni kadi ko tanam duttani ɗon onon beele ko jaam ndewruɗon e am yo hakkam yi on takko ƴefti kayit juddu o girñiri hismo jooɗino yani regi so royi less bureau directeur o kono o yeeƴaki ni o moyi yettaɓe jawde o faati galle mabɓe ka haala koko ƴirti ɓernde takko ka siftonirimo ko metti ko muusi ka siftonirimo mayde ɓiiho mayde Moussa makko Moussa Dia Moussa kañum woni mbamum kodde ko on woni kodde makko kadi ko on tan o dañño ɓiɗɗo gorko ko ɗum addani on yawde lesde mbamum kodde naatiri dewgal ko duuɓi 19 caggal nde woniraɓe makko rewɓe fof ndesa ɓurtoyi galleji worɓe mumen
takko ƴeftiti golle galle o tawi ɗum ina muusi e makko nde tawno o weerino ɗum wadde gila suhaaɓe makko rewɓe ɓe fof ƴafti ko kamɓe tan ngoni e katane kanko ko ma defte tan o ɓalline subaka goto o noddi Moussa makko o wi ɓinguelam jinmi ko ngara mbaɗa dewgal ayi joni golle galle ɗe ina kewirimi ɗum ina muusi e mawɗo kadi galle men o ina yeewi nden mami dañ jewridiɗo Moussa wi nene ko kalɗa ko miijo moƴƴo min kay ko jiyanmami aɗa defa aɗa fitta ko ina muusimi ko heɓɓiti wi min noon miijam wonno koye ɓi nene ma jengguɗi biyeteɗo Pendo ko cuhlel nehiguel ɗoftugel jinnaɓe mum ete ko bande neɗɗo dañani ko ɓuuri bandu Moussa wi min koye konngol ma keddimi ko cuɓiɗa fof ina hawrinimi daraki dewgal hakkunde Moussa e Penda waɗa Penda hurti nden o dambihima mi ƴefti hirande takko fofti e golle galle Penda woni ɗon hirande o ƴefti reedu lebbi 9 pawi hen kodde yi aduna weltare huftidini galle weeli yewti nde bindirgol kesol ngol fuɗɗi Moussa yeehi yo windiroyade no ɓesgu leydi Mauritanie fof beele omo heɓa kayitaji kesiɗi nden o ari e bureau ɗo winditeɗo o yaltini kayitaji namdaji ɗi fof o totti binditowo on wiñiɗi ha gayni o tottimo on wimo kayitaji ma timmani ne ngakki kayit bindirgol bamma kayit kolliro wonde bamma winditima ko ma bamma windito ha heɓa kayit mum mbadda on kayit e kayitaji ɗi gadduɗa ɗoɗi nde puɗɗoɗa wawde windirade Moussa wimo jinnaɗam gorko wurani sankimo hooyi bindirowo hollirimo ɗum wona haaju mum ete kañum heddi koye yamirore ummide dow Moussa jabodiri e makko ha haala ka ñaaƴi bindirowo ummi dari yowi jungo eeri policeji kalfinaɗi jubbude bindirgol ngol e rende kisal ɓiɓɓe leydi ina gonno ɗon e lobbudu ina jara ataye ina ƴakka mburu ina jewta hen tato gummi toon paye mabɓe nden ɓe ngari ɓe eta hini andude ko addi haala ka saaha ɓe ganda gonɗo e gonga e gonɗo e fenade ɓe jaggi Moussa ɓe pawi ɗum ɓe jaggi Moussa ɓe nawi ɗum commissariat mo police balɗe 3 Moussa ina udda toon ina lette ina hoyne ñande o woppate o arti galle mabɓe haydarade o wawa ko mawo mogge nde o jooɗo ombo ɗojja ombo ƴekkita becce makko ina kiika aɗa nana bahaali makko to woɗɗi so oolima o tutata ko kedde ƴiƴam ɓalejo kurum Moussa ƴefta ɗon nawa hôpital ɓe jetti hôpital ɓe mbiya leece fof ko kewɗe yoɓe pat takko ina dorno cekkel mum juldugel werti leydi Moussa lelna hen kamɓe heddiɓe ɓe itti leydi ɓe jooɗi hen saaha e saaha fof so goto e safroɓe ɓe wirtima ɗon takko wi ɗum yoɓe tinno ɓe mballa ɗum ɓe ƴewana ɗum ɓiyum ko tampu safroɓe ɓe haalde ɓe fof jabol mumen ko gotol ko docteur Suwata o Dawde gila waktu jeetaɗijo subaka ɓe naati hôpital o ha waktu 12 pawɗo hojomaji 39 ko nden werla ɓalejo mo weeruji niɗɗi dari haraɗo ɓe jooɗi ɗo
gorko cabaɗo udditi damal dippi ina tami cartable e jungo uddudemo damal oto makko fof tawi rewɓe ndiri umrima cengɗi Allah nayɗi fof ɓe payi e makko eɓe murni eɓe mofi juuɗe e nder dampeji goto e mabɓe fof ina juhla e kelme cengodirɗe e jawɗe e ley jirodiroɓe haala gorko ardi kamɓe fof ɓe mbaɗi bocol ɓe ndewi mum ɓe payi nder huɓeru o gorko naati nder biru mum uddi damal rewɓe ɓe keeɓi sara ɗon dari ha ɓooyi hewɓe hen keeɓi peron jooɗi ɓe mbifni e boloru hôpital ndu fof ɓe uddi lawol yimɓe donkiri hayɗo ndewi gorko o woni nder biru mum ko juuti yaltani yimɓe ɓe goni e ɓeydade hewde e damal biru ngo nde o yalti nde tawi ko omo wayli koltu makko nane ko dolokke cakkal e tuuba cayo o ɓorni no joni ko pantulo danejo e robbo danejo o ɓorni omo tami ɓettirgal tension e jungo ko ɗon takko faami ko woni docteur o ko o faɗano gila subaka ha joni takko ummi fayto mogodiral to kamɓe fof ɓe mbaɗi illungal ɓe ndewi docteur o so docteur naati e suudu ɓe keɓa damal ɓe daro on wona toon ko Allah haaji so yalti ɓe keɓɓomo goto fof woni haljude ina haala haaji mum eɓe ñaago eɓe nduwo cikkataɓe goni koye yalade walla jargude docteur o yo walluɓe yo sakkoɓe yo faaboɓe hewɓe hen docteur o nanata ko kalata walla o heeɗaki ɗumen ni saaha e saaha fof tindel makko sirka o waɗa junggo e jiifa o yaltini ngel o tukka ngel e nofuru o wona e haalde hen saahaji o yewta ko juuri walla o jala hawo leƴƴitoyo docteur o naati e cuuɗi nayyi cafrirɗi ummiri toon o fayi e biru makko o naati nder biru makko o uddi yimɓe ɓe kadi mbaɗi moɓɓolel ɗo damal ɗo ina pata hay takko heeɓi damal kamne dari ina fada eɓe keɗo docteur o ina haala wonmo yewhitta e téléphone omo haala dande dow omo jale jalede cerguitte o gocca hawo watta hongude damal biro makko ɗum fof dey Moussa ina leeli ina uuma ina woyto Moussalla guite takko ina ƴoogi gonɗi ha keewi ina donki ɗo juppi nde docteur o yalti biro mum tawi ko ina watti comci mum ɗi ardunoɗi do lokke danejo tal gomaɗo ha yoori kos ina paasa ha lefol hen fof dari banggue mum lone mawde niɓɓe ina birni yeeso makko ummade hinere ha feccoyi tindi o heñi o fayi e werla makko omo tukki cindel makko e nofuru omo moosa kono wona ɓe satiɓe mo moosanto o ƴaha ko ɓe satiɓe mo ɓe ko goƴa ko o moosanta ko on mo yiyata yeeso makko ngo on gonɗo caggal leydi on mo heɗoto jewri mum on gonɗo ɗo yitere makko yiyata nofuru makko heɓata kono e ballal ɗe karalle kese ɗe anduɓe jiiri omo nana ko haalata ko fof omo wawi hay yiide ko on o waɗata so yiiɗi hay on ina wawi yiidemo yiya mooso makko ngo beele ina anda tigi ko beltiɗo o sunaki hay hunde musanimo haydara ni weñakimo e aduna o ko gandal tan wawi ɗum so gonga gandal fijani kono e ngal foti teddinede o jokkitaɓe makko o fecciti werenda jaajjo o fayi damal o yalti o tindi e werla makko o nanni jungo e jeyba
o yaltini toon coktirde o ɓoddi hen bouton werla o najƴi guite mum yeeso e caggal fof maji o loggi jungo makko e udditirgal damel ngel damal udditi o joli machine cappili jamɗe kaaci pundi ruyi werla makko yalti hôpital o hebbiti lawol mawgol o irtodiri e werlaji goɗɗi rewnoɓe makko ɓe ndewni oto guite ha wirnoyi ndumti ina toŋño guite kewɗe loji docteur yeehi o ɗesani dawde o dawi kadi o daraki ɗon ni o yalti kadi o yeehi tuggi nde o ari nde ha nde o yeehi nde ɓurani waktuji ɗiɗi takko soyni gorko goto ina jooɗi e toŋŋinorɗe ɗo damal huɓere ɗo ina jogui ɓorgol ina yiila ceeɓe maggol ceeɓe goɗɗe ɗe ina cindi walare coktirde gorko hayso ko ganduɗomo o wawa heɓtindemo e ndiɗo mbaadi gorko ɓorni ko pantalon bulajo e veste bulajo omo suumi kala ɓalewa so wona gasɗe guite makko ala ko jiyata e yeeso makko ɗo jooɗi ɗo kala peñƴo o feŋay mum darde gila ina ara ha tolnomo so ɓenni o rewna ɗum guite ha majjoya takko faye makko salmini mum gorko o salmiti ɗum e ɗemgal mum niniwal takko wi an kay ka pullo takko ɓeydi ɗaminade moƴƴere saabu hayso anda on ne koɓe bandiraɓe ko pullo no makko ni takko namdimo holto docteur o yeehi gorko wi docteur fayi ko clinique mum ko toon o ɓuuri wawde wonde ɗo ko seeɗa tan o wonata ɗo jiɗɗo yiidemo fof ko clinique makko tawoytamo takko namdi holnde o artata gorko wi docteur a yirta ɗum ɗo so wona janggo so woodi wonde hen sahaji omo jooɗo ñalawma kurɗo taw o darnani ɗo koyngal walla so arino ko wirtango tan wonata takko namdimo beele omo wawi wallude ɗum no yiiri docteur goɗɗo beele on ina ƴewana ɗum ɓiyum saabu on ko tampuɗo nani tan hakka gorko wi won docteur goɗɗo woni ɗo kono o gollaki hande koye ñalawma makko foftere o woni sa yiiɗi yiidemo alay saago woda ko minnuɗamo takko wi hayso ɗum kay yomi yimo tan saabu mbiyamo tampi ɓernde mum huɓɓi gorko wi ɗum noon fatmi ƴeew somo ɗo gorko girñiti yo daro koyngal mum yaɓɓiti e caɓal pantalon mum o sayti o ɗesi huɓɓade ɓalal toŋŋinorde nde o jooɗino nde filti yani e sara koyɗe takko tuufeeje ɗo ɗe fayno ɗo footi jowodiri ɗo gotel keltine majje pilti toŋŋinorde makko nde ndeke ala koyɗe ko nde dow tuufeeje simon nde fayno o turi o hocci walare makko coktirɗe o fiɗɗi koyngal tuuba makko o ronki o fayi nder hôpital to hojomaji seeɗa pawti hen takko soynimo omo ara omo ficca koyɗe daña omo seglina coktirɗe o yetti o wi takko e dande less aɗa jogui ujunaji 6 mbuɗu takko fooɗi kala mum fifti hen caɓal limi kalis tottimo o sowi o ñoohi poos e nder westa makko gorko ruttoti kadi to umminoro hojomaji 5 caggal mum o arti omo wondi e gorko goɗɗo ina ɓorni robbo danejo badɗo posuji 2 mawɗi sawndu
nden ɓe jettima gondijo makko salmina takko sadi jofani tawi o waɗi jungo e poos ɓe yaltini ɓetirɗe tension o loggi keɗɗorde nde e noppi makko o fawi hoore nde e becce Moussa o heeɗi seeɗa o fawti ɓetirgal ngal o sukkiti keɗɗorde nde e noppi makko o rendini ngal o wattiɗi e poos o fawi newre makko o fawi newre jungo makko nanango e tinde Moussa o fawti o yaltini karnel togosel e nder jeyba makko o hippiti ngel o fawi ngel e hofre makko o fooɗi kuɗol o woni windude ha ɓoy o wenciti soppude o fawi karnel makko e hofuru makko wondu ndu o wagliri hello o jokki windude nden o gayni windude o fedditi kelle tati o weedi takko o jofani ɗum pharmacie ina ɗon o wi ya waɗa pharmacie ɓe jeyma leɗɗe bindumi ɗo ɗe maɓe kalane no ɗe jardete o girñiti kamɓe worɓe ɗiɗi ɓe fof ɓe deggotiri ɓe paati nder hôpital to takko tami kayitaji mum fayi to pharmacie to neɓani o ummiti toon omo welni manaji ɗiɗi ha keewi leɗɗe cafrodɗe o yetti o udditi ɗum ko paquetaji poɗɗe butelaji sirop candi caynetendi ndiyam e ko nandi hen o yerni hen Moussa fodde liƴƴi 4 leɗɗe ko ɗon Moussa wayno dañjo jaam umali ɗi goni ustorade seeɗa seeɗa o fuɗɗi dejje waytani o ɗaani takko wi jettode godini Allah tawi o ɓiɗɗo hakki tawde o ɗanima tawata ko natti tinde Moussa lo takko fooɗi kala mum werti sara ɓiyum leeli ina fofto ko noddinago takko san finninimo ɗon takko girñiri o tawi Moussa ina ɗaani Moussa ko ɓeyrude ɗanade balɗe hande tati o rendinani yitere wona jamma wona ñalawma takko ummi hebli juuli takkusan gayni ƴefti kurus mum woni wirdude ɓoytani Moussa woni ɓoslitade kono ha joni o way kono ɗani ɗum o suwa taw serde gonɓe nde juuri o watti umde hawri takko gayni ko wirdanno ko ƴefti jungo makko o fawi tinde Moussa o tawi ende woni jaw o fooɗi ɗon misor o leppini ɗum ndiyam ha leppi o jooɗi o forti koyɗe o suuti hoore ɗiyiko o fayi ɗum e dow koyɗe makko o waɗi misor o mo ɓoosa tinde mum nguleki ki woni e jippade kono umali ɗi goni e ɓeydade ɗi ɓeydi jokkodirde nde ɓoyno umali ɗi darti kadi kono karali lomti o woni harde karali cattuɗi e leɗɗani ɗoygol luggol saha e saha fof Moussa gidda ha koyɗe mum cuuto kadi o decca elle ko jiɗɗo ummade omo ronki way kono wonko ñoƴƴatamo wonko haɓata ko heewi doole ko ɗum ɓurimo doole hay konko mataw omo andi ko ɗum tigi ɓurimo doole kono jaɓani jebbilade wona jikku makko jebbilade o foolere kono o jebbilanta ko tagaɗo Moussa ko tiɗɗo ɓernde cuusɗo ko muusi kewɗo muñal joom pellital kala ko ƴeftuno o nawino ha yettoyi o meeɗa fuɗɗade golle o gaynani koɗe muusi ko fof addantamo woppude hayso yimɓe kaali o jaɓata o wiyata gurdam ko tampere e maaji caɗele moni kala andi tan koɗe mumɗe kala saɗede nde ƴeftuɗa a tawaɗo wonde yeeso ma ina fada ñawdorgal caɗele aduna ko muñal e pellital
nange ina mahi mbuɗu mum ina ɓodana hirnange takko ina forti koyɗe mum ina aflini hen ɓiyum ina fawi jungo mum hen woto e becce makko ina woggira wongo ngo hoore makko elle fof ɗo deru mum joni kam Moussa teeƴi umali ɗi dartima kadi o natti giddude ɓandu ndu ɓuuɓi o moni muɓɓi giti takko ina jiimi makko ina ndaara gite mum ina mbaɗi beeli gonɗi futuru ina ere Moussa ina hawre lajal e koyɗe nene mum e dow ngel cokkel juldugel e dow ngel cekkel juldugel e leski lekki cukkuki ɓuuɓki e nder o hôpital mo docteur mum ɗesata dawde so dawi kadi darata ko yaka haajuji mum goɗɗi woppa ñawɓe ñawraɓe ina kawji ina jiilo ina membo docteur jangguiniraɗo faggude leydi joɓateɗo ngaalu ɓesgu leydi kalfinaɗo cellal ɓiɓɓe leydi kono joguiɗo gollorgal mum kongal ina golloron tawi koye waktuji ɗi fonno tawede e nder hôpital dendaɗo ittani lewru foof omo heɓa jobdi makko jobdi golle ɗe o gollaki o woni docteur mo humnani aadi hakkude mum e ɓesgu leydi mum mo teddinani meccal mum e temo ala jurum e ñawɓe o docteur joguiɗo clinique mum keeriɗo ina safra toon jamma e ñalawma o docteur cammowo ko woni dow haɗani ɗum kadi roɓidade ko woni less ko haalete o docteur ko gasata walla boom ko haalete e hôpital laamu ko fof gasata ƴeew tan o gorko joom bugowol piiliɗo kaala ha majji elle cuuɗotoɗo haade heptinede o gando fof ganduɗo ko yahate e ko artete ganduɗo doctereɓe fof o gorko bawɗo jokkodirde ñawɓe walla ñawraɓe e doctereɓe kono tawa ko yenateɓe doctereɓe safriroɓe mbuñaari wonde fof koye hôpital ngendi golloto koye ngaalu ngendi joɓate ete jobdi mumen meeɗa walde ladde ɗum haɗani ɗumen namdade ñawɓe e ñawraɓe joddi gondi so ene jiiɗi safrede o joom karnel beele o docteur ni ko cafrowo walla ko docteur bindowo ordonnance kam saabi ɗum ko docteur mo haaldani e ñawɗo haaldani e ñawraɗo anda ko rafi woni ƴewani no rafi ardi hilni tan ko windude ordonnance ɗereji bindowo ordonnance waɗa hen hay inde pharmacie ɗo ordonnance o foti sodoyede jofano ñawraɗo wi ɗum ya o e oɗa pharmacie yeyma leɗɗe bindumi ɗo ɗe doctoragal haɗani tan e andude rafiji e ko safrata ɗi doctoragal ko ɓernde lamde doctoragal ko jikku majju e mundal timmugal neɗɗo jorɗo ɓernde mo yurmatako fotani wonde docteur gueɗel gadanel ngel neɗɗo foti humnude ko adi nde omo jaɓane e duuɗe doctoragal ko jogade ɓernde yurmotonde dafaɗo sohli ko laaɓanede ɓernde wallede muñinede yimɓe ko condi koma seeɗe ko saggata e tame ko wona ha lacciri ko noon yimɓe ne mbayi o pharmacie ŋabɗo hono ko ina hocciti e damal o hôpital ina fadi ɓe ñawɓe ɓe ñawraɓe ɓe miskineɓe jagduɓe e koye mumen ɓe dogoɓe ɓe ganda to pucci ɓe karani diddi ordonnance uji paali ɓe ngala hayɗo pawi saka ñamlo ɓe suraɓe faddaɓe tawi fadiɓe ɗumen ɓe ɓe jurmatako
ilnaki so wona dañal no ngal ardi fof ɓe gañani hay warde fittandu so jojji ina jaraniɓe e teɓe ɗenƴaki hen haydara ɓe alɗuɓe ɓe jawani seeɗa kawraki ko heewi ɓe lamɓe ɓe nundani fiyoɓe koynoɓe tettoɓe kaafe miskineɓe ngol laytol bonɓe e wuyɓe o docteur mo safrata ñawɓe mum o gorko joom pilkol o docteur jeeyowo ordonnance e o pharmacie damal hôpital gonani so wona pible e gaccugol mawgol ngol hay goto anda ɗo haaɗi ngol gaccugol jokkodirgol ɓe lamɓe bonɓe jagorde mumen suɓaɓe halfinaɓe diwnuji halfinaɓe palle dajiɓe ardiɓe jangguirde janguinoɓe doctoreɓe julaɓe mawɓe e wonɓe ha kewi ɓe kulani Allah ndentaki enɗam yidde wurde gurdam belɗam tawi tampanani ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi en gardi hen noon en jii to koddo yano école ha wiya yo addu kayitaji mum yo noddoy tanum ha tanum ari haalna ko tawi toon ko ha siftoy hen mayde ɗiyum kono Moussa Dia bamum koddo non ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama